Simila mon et Big Weltare TV. Mbade abonné. On jarama. Merci de vous abonner. Assalamu alaikum, Thierno Chérif Sow. Assalminama juuram. Min garno e centre médical Al Afia. Emin namnoma o séance ventouse mo mbiyata aɗa waɗa. Emin jiɗno mbaɗna hen développé amin ɓeydo hen andu ɗum ko holɗum woni nafoore mum. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bandiraɓe caggal nde jetten Allah en juule rasulu sallallahu alaihi wasallam. En garti kadi hande e ñalawmaji men e kala saha no mbaɗiran ɗen ɗo e centre Al Afia gonɗo Yoff APIX 2. ɗum ɗo noon ko piɓɗen ɗo anni hande wadde ɗo koko wiyete ko hijama so tawi ko en arabe, so tawi ko français ko ventouse, so tawi noon ko pular enen mbiyan ɗen ɗum ko hombitade. Mawɓe men ariɓe nden sa ƴeewi adan ko gallaɗi kutortono walla kasuji. Kono noon hande karande kesse ngari wadde changement ari, hygiène kadi ari, te kadi hoolare kadi e wadde jogade cuusal taw sikki saka ala hen ari hande kadi. ɗum te kala mbono waɗane ɗum waɗante ɗum koye condition ngaji laaɓɗi, kala jiiɗo ma andu ɗum ɗo ala sikki, ala hulde, ala hen hulde hen ƴettude rafi goɗɗo, ala fof koko fewda ha feewi. Donc inchallah en jurnotake haala ka, men puɗɗo golle ɗe joni joni so Allahu lamɗo jaaɓi. Mon ji après caggal nde mbaɗɗen ko mbatten ko sen paari men kalan aduna o, men kalan kadi bandiraɓe holko woni nafoore hijama pour mbasen tardude golle inchallah. joni ko ɗum ɗo woni ko mbiyata ko les ventouses, ɗum woni kasuji ɗi. Nden mawɓe adan emin nanano eɓe mbaɗa gallaɗi, emin nana kadi eɓe mbaɗa kasuɗi attaya, mais ɗum kam machallah e ɗum yooɗi machallah, e ɗum feewi machallah. eyyi ko ɗiɗo kasuji joni lomti gallaɗi nden e kasuji. Donc sa ƴeewi joni kañum koko jogui systéme ganduɗa hoorema, sa fawi ɗum e ɓandu neɗɗo tan koko tafoto hen. taw ɗum ɗo ni ko genre pistolet woni ɗo, kañum foɗata hendu ndu. So paari après inchallah mon ji no waɗirte ni foof, mon ji ko foti yaltude hen ko ma yaltu hen, ko guilay ko fate hendu, ko fate korte, ko fate ɓalli musoji, kadi ko fate ƴii musoji, hay ɗaɗi musoji inchallahu taala ma yi so tawi jomum ɗum jambitanno walla hoore musore ina waɗi point ji ɗo fawte, so jomum fawnon ɗon so ummima tan wiyata ko alhamdulillahi rabbil alamin. min wadde min puɗɗo golle ɗe en joni so Allah lamɗo joni. ko adi ko foof noon neɗɗo so ari wonno ɓandu neɗɗo kam kala harima wawa wadde hen hunde il faut ko kebla ɗum ha para. joni heblude nde noon firti ko ma fompu ɓandu ndu ha laaɓa. so tawi ina watno wayno tuundi walla won salteji ɗi ganduɗa hoorema ko mbiyata ko microbe ina wonno hen, ɗum ɗon foof koko watte désinfecté, manam ma itte ha laaɓa haade neɗɗo uddidde ɓandu neɗɗo inchallah. Donc ni min mbaɗata, a fompat ɗum ha ɗum laaɓa ha laaɓa. ina waɗi des sachet ɗi ganduɗa hoorema kala ko ittuɗa hen mbatta ko paari koye poubelle fayi. wadde holli ko hygiène o kadi ina jogui hen gueɗal manggal no fewi. e joni eɗen mbi tan aoudu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. eɗen ñaago kadi Allah e dendal ngal ko woni oɗo jiyaɗo Allah garɗo ɗo, omo ñaagui Allah so ummima ɗo yo taw ko cellal o ƴettat ɗo en. wadde eɗen puɗɗo golle inchallahu taala. Bismillah. ɗiɗo kasuji sa yi mbaɗirum ɗum ni koye dadorde nde. dadorde woni goto foof ina andi ko woni dadorde, so tawi nama pular ɗo koye keeciki. te eɗen gandi hande sa ƴeewi yimɓeɓe hewɓe mabɓe hande eɓe jogui probléme keeceji. te keeci kam koɓe mbiyata ko tan so tawi moƴƴani tan galle kam ina heddi taw ko en jajaɓeɓe foof. donc wadde kamɓe eɓe cohla ɗo no fewi, beele galle ƴini ɓeyɗo fewde inchallah. ɗum ɗo ɗiɗo kasuji jiiɗade pamɗo ɗo koye norol keecigol fawa. sa ƴeewi neɗɗo ummade hoore ha fayi ga foof koye norol ngol rewata. wadde noon ɗum taki ko norol ngol ni tawata ko ƴiƴam dogowal, ƴiƴam
ndogowam ɗam koye nowru ngol rewata donc il faut ko ɗon e fawe so tawi no watno so tawi wonko cangno ɗon manam so tawi ɗon no watno bouché ɗon ni wawa yawtude inchallah par ce que ƴiƴam ɗam koko foti dogde e ɓanndu ndu sa yi neɗɗo ɓanndu mum ine muusa tan andu ƴiƴam ɗam ɗo fotno ɗo dogani ɗon walla ɗo fotno wadde alimenté ɗo waɗani ɗon alimenté wonto ɗam darto dal eyyi donc nden ɗon saggere noon nden ɗon saggere foti ittede so ittama tan may jomum dañat jam inchallah ɗiɗo kasuji sa yi pawni ɗum ɗon e ga koye jokkule ɗe sa yi jokkule ɗe joomu en toujours ina heewi dañde on probléme ene liquide gonowo e jokkule ɗe wayni batti koppi ene ko nandi hen waɗi ko ndiyam ko mbiya koko so tawi français way kono wiyete ko lubrifiant ɗum tagat ɗum noyde ha neɗɗo wawa hofde koye ngal walla hoftude wadde so tawi ɗaɗol ngol ñonguima e on ɗon e on ɗon niveau tan sa ƴeewi neɗɗo toujours jiita ko dañat caɗele waɗi heewɓe ko wayno jaljalluɓe eɓe keewi waytade koppi musoji ɗum tagi a yiyani so dabbude ari yimɓe koɓe tampoɓe heewɓe hen tampat no feewi donc machallah الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. السلام عليكم ورحمة الله. بندرابي en garti e fannu battidiɗo woni hijama waɗama joni heddi ko ƴeewen ko yalte ɓandu makko ndu e sen pari kadi inchallah min namno ko ɗum o tinata e ɓandu ndu so Allah haali inchallah. on jii ɗum ɗo ni koye ɓandu ndu yalti on jii ka nguuf firti ko nguli gonnoke e ɓandu ndu e hendu ndu kañum woni koɗo nguuf e dendagal kadi muuseyki gonnoki e on ɗon bangge fof rentiɗo het machallah. pour hollirde tan ɗum ɗo kam wona ñengi wona ceefi koko neɗɗo koko yiito koko memoto wadde noon kadi koko hakkille wawi famde koko hakkille wawi jabde
ɗum ɗo a yahat hôpital aɗa yi neɗɗo arɗo wima min de ala fof ɗum yahani mi waɗi scanner mi waɗi fibroscopie mi waɗi fof ala fof jomum waɗani wi ɓandu ha joni ɓandu mum nani muusa te ɗum ɗo ko wonno hendu cheytan dogat koye nder ɓandu neɗɗo ko hen koye balti ɓandu neɗɗo hen cheytan rewata hen rewnata hendu mum ɗum tagi neɗɗo ine jooɗa ha ɓooya ɓandu mum no muusa wi min mataw koye courant d'air gondumi ko français wiya ko courant d'air mataw hendu koko naate am tan taw noon so tawino ko hendu witedu hendu naate ma ndu to hendu normal ndu ko mbiya ko courant d'air ɗum ɗon balɗe ɗiɗi walla 24 heures bom tan ñalawma huuɗo tan on banggue ɗo musano ɗo wi foti nattude musde kono jiita koko jokkat koko continata taw noon jomum famani ndeki cheytan koko naate mum ha heewi aɗa yiwi neɗɗo jooɗo ha ɓoya tan waɗa yan andaka liiɓi ɗum itta hay jiilol jomum taw ko neɗɗo jiiloteno ɗo wonno sikke mata koye ko mbiya koko anémie wondi sikke taw koko manque ƴiƴam taw wona manque ƴiƴam taw ko cheytan o e hoore mum koko woni ɓandu jofe ɓandu ndu woni toon yiɗi toon wadde hoɗorde joni noon ko ɗum ɗo ittata ndeɗo hoɗorde wondi toon jiɗɗum noon foof ma sikku mataw ko ɗum ɗo sa waɗnama ɗum ƴiƴam ma ustoto ala ɗum ɗo ustata ƴiƴam ɗum kay wallitete boom no ƴiƴam ma dogir e nder ɓandu ndu wallitat machine ngaji liggotoɗi ɗi no ƴiƴam ɗam no foti rewde ɗo ɗo foti dogde ɗo wallitat ha ƴiƴam ɗam wawa dogde to machallah machallah ɗum kay ko hunde nde ganduɗa nde ɗum adi e hadis nira Allah sallallahu alaihi wasallam wi hayru ma tadawaytum bihi alhijama safara fof ɓurɗo yaade safrude woni hijama ɗum woni ɗum ala rafi fof mo safrata e neɗɗo par ce que ayi cheytan ko alquran wi ko rek ƴiƴam ɗo dogirani nder ɓandu ma on cheytan dogirani nder ɓandu ma te ɗum woni ko ganda ala tricage ala haydara a waɗat joni jiya aya neɗɗo wawi uftade d' accord mais ko wayni ɗum wawi yaltinde woni hen tooke wona woni hen keneen gonɗi nder ɓandu neɗɗo ha laaɓa seeɗa inchallah machallah machallah te musani ƴettani temps ina safra ko ganduɗa hoore ma ko kala ko miijiɗa tan e muuse ina ittanma ɗum ɗo kam wona poɗɗe wona aspirine wona haydara wona efrelgan ɗum kam a yiyat a waɗat ɗum jiiya joni joni so allahu lamɗo jalli eywa ceernajo nde mbaɗɗa ɗum ɗo ha paari holko tinɗa e ɓandu ma nde garimi ɗo nde dal koyɗe ngulanna en même temps kadi keecki musanno han feewi bon mais ni jon kam ɓandu ɗon hoyti trop machallah ko yettere allah dal alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin ɗo jon kam hanti haydaram tinani ɓandu oɗo instant kam kadi no jiiranno ɗum no cikkanno min muusi manam ni no ƴiƴam yaltirne e gueɗe mbawi noon kono ndeke wayani noon ndeke muusani jonda ko adduna ma ko ɗala yi ɗum ko adduna kam komi yii ɗum jakornomi ko dal mi dañi ɗum yettere allah no fewi alhamdulillah joni keeci ki natti muus koyɗe natti muus natti natti machallah aywa alhamdulillah watta alhamdulillah alhamdulillah eywa ceernajo kala jiɗɗo ɗum ɗo joni kañum holno watta ha heeɓa hen eyyi ɗum ɗo kam ko machallah mbiɗa andi tonggode ɗe min tottiri ɗum tan woni tongoje centre o min tottiri numéro orange o no waɗi whatsapp woni 77 187 57 57 no waɗi numéro goɗɗo kadi taw ko woni fixe o 820 70 15 33 820 70 15 ɗin ɗon numéro ji ɗiɗi sen jokkodiri hen tan inchallah eɗen mbawi ɗum heɓde walla au cas où wonno réseau ji mbaɗa saturé sa hay siko 411 23 41 ƴettuɗa sa waɗi 77 ha parɗa 411 23 41 on kadi so Allah jaɓima ma heeɓ yimɓe centre o sa ari ɗo kala ko cohluɗa inchallah ene hannirnima e waɗiran no hannirta ni
inchallahu taala. machallah machallah. Aywa bandiraɓe enen jiiɗi ɗum kam wona maham nade mamoudou ko tawami ko jiimi kadi ko hunde nde ganduɗa nde ko nafoore mere ɗum mbiyeten tan ko on jarama seeɗan min beltima e mon no fewi yo Allah ɓoynu mon e jeesa men quoi. allahumma amin. e ɓeyda gandal ngal kadi. amin alhamdulillah. wadde eɗen jetta tan bandiraɓe julɓe kadi eɗen ñaganoɓe kadi yo jaam e kisal wone mabɓe. amin. eɗen mbi tan kadi dendagal bandiraɓe kadi ɗum ɗo kam ko ganduɗa hoorema ko nafoore mere mbo Allah okki hen saaha foof ha ari ɗo ma yi tigui ɗum ɗo wona ceefi wona ñingui kadi wona punti. heewi ko neɗɗo ina yiya e télé sikka mataw ko ɗum punti kono ɗum ɗo kam arti ha ɗo so allahu lamɗo jaaɓi kala ko neɗɗo ari hen ma yi kañum yina hoore mum fawi hen yitere mum te kadi ma humpiti inchallah. wadde eɗen mbi tan haada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e ha e saahaji goɗɗi inchallahu taala. awa Cheikh Djibril caggal yettere Allah e yeeyde ko waɗa ko ɗo foof kadi amin jiɗno tan ballita bandiraɓe ko fate ko way noon hémorroïde. emin jogui traitement ji hémorroïde e siti par ce que rafiji kewɗi hande tampinde men enen surtout enen africain walla enen sénégal naaɓe ija e siti walla hémorroïde ina heewi si jaggue gorko ina fetta ɓandu walla ina waɗa ɗum ɓuuɓe won hen parfois way ko genre allergie ɗa mo ganduɗa ina adda hay caɗele batte gorago gorko o ina yaaha ha ganda jagga ƴiye ɗe kadi walla yaaha ha ɓooyga junngo ina ñamta walla yooro kos walla jiiya koyɗe ɗe mbaɗa peƴƴi walla ko wayno ɗum foof siɗi adda ɗum ina jagga kadi debbo ha ganda sukon mum taƴat ina jagga kadi neɗɗo ganda ɓandu mum wulat ina jagga neɗɗo ganda ina kaƴa heppeɗeɗi walla yaaha ha suuma cegineɗi ɗi ɗum foof ina jeeya eko ganda ko addat caɗele ina jeeya kadi ina ka addat rewɓe heewɓe hande pour ƴetta reedu hande probléme ina jeeya hande kadi eko addat probléme aji rewɓe heewɓe hande pour jiiya réglu ji mumen normal sattat joni siti so tawi a safrade mi yeehi ha fuɗɗima wadde développé no fewi ɗum yahata adda hémorroïde noon waɗi ko façon ngaji ɗiɗi waɗi ko hémorroïde interne e hémorroïde externe woni gonɗo nder e gonɗo bowol hémorroïde no waɗiranima manifesté woni rendu waɗa teki hendu ina wooya jeeya kadi neɗɗo ina waɗa seere saaha pour yahatara ɗum moƴƴo weeɓata jeeya neɗɗo kadi siko wondi e saddegue ya wat fusti jeeya neɗɗo kadi ina jagga keeci ina muusa chaque jour ina waɗa noon jeeya neɗɗo kadi yaha ha saaha goto kadi ganduɗa so tawi gorko hay ndiyam monimo no ardat ni normal wonta ardu noon pour ƴetta ɓiɗɗo sattat par ce que kala ko jiiɗa e aduna kadi ina waɗi ganduɗa ko nombre mo moni sohli joni nombre de moni mo sohli o so tawi hémorroïde o ko heewa ɓandu ma walla siti o heewa ɓandu ma kinguleki sumat ɗum takat addat so tawi batte rewɓe ina adda avortement keedi so tawi batte worɓe pour ƴettori debbo ƴettori kadi sattat ina yaaha ha ganda an wonta hay dañde appétit pour wonde e debbo. aywa machallah ɗum ko siti emin jogui kadi leɗɗe siti emin jogui leɗɗe kadi gorago spécialement min jeeyat emin jogui kadi traitement ji diabète emin jogui traitement ji tension e traitement ji ko wiyno leɗɗe kewɗe machallah emin jogui ɗum ɗo ganduɗa ko bio naturel ala foof ko jilla goɗɗum so tawi no naturel machallah composant o no rewi lawol te alhamdulillah ne yiya aussi ɗeɗo balɗe wona ɗeɗo balɗe ɗiɗo jamonuji ko fate batte gorago worɓe heewɓe no goya ɗum te kadi meɗa andi kadi meɗa laaɓa kadi wonko Allah rokkuma hen mino tan kadi kumpita bandiraɓe e woni comme ko mbima ko rek hande rafiji kewɗi mo jeeyta hande woni base o siti ina waɗa ɗum hémorroïde ina waɗa ɗum mais neɗɗo sik ari ko ari fo avant tout mbaɗa ɗum consulté emin jeeya leɗɗe noon directement emin mbaɗa consulté kadi neɗɗo waɗa consulté min ganda carrément ko woni koye ɓandu mum foof e ko addi ko on rafi ɗum ɓuuri joni somin mbaɗi consulté neɗɗo hamin jii signe uji ɗi ganduɗa symptôme ɗi gonde e ɓandu mum nden min mbawa ɗum haalande carrément an ɗum e ɗum woni e ɓandu ma pour mbawa ɗum safrude ceerta hen par ce que refe hay gonne ata ɗum sa ne iɗum tan jangga e jamma addano caɗele no woodi joni tongoje ɗe tan kala jiɗɗo hen emin Yoff Apix 2 ɗo et sa ari ha Yoff hedde sa namni Apix 2 a ari ha Ecobank o sa noddi amin kalam to min goni walla sa ari ha e via mo Yoff o ko auberge ganduɗa sa waɗino hay tappe internet ma tottuma direction o ha garaɗo inchallah emin jogui kadi centre no woni Paris dans le 91 Sainte Geneviève de Bois inchallah ɗon kadi emin gon ɗon ko heewi emin mbaɗa kadi tour d'Europe toujours inchallah joni tongoje e gam bandiraɓe mbawa eyyi woni so tawi numéro Sénégal o ko 77 187 57 57 numéro expresso ko 70 864 45 so tawi numéro fixe o 33 800
20 70 15 inchallah rabbi joni ma won numéro goɗɗo kadi min mbaddali hen ganda jaggani ɗum ɓe ma waɗe man waɗmi bandrol inchallah écran inchallah rabbi ok wadde ceerno cheikh djibril diallo bonni han ko yettore nde quoi a jarama no fewi no fewi Allah jarama on jarama min beltima e moon min beltina bandiraɓe foof te onon jaafo ha no fewi par ce que hewɓe ina noddami mbiyami djibril an est ce que aɗa nani pulaar ɓeɗa nani mais wonno ko gamin neyi te jangguiɓe ɓe fof kadi ko jolful mi jangui e fulɓe mais ko seeɗa mais ɓuuri hen heewde koye jolful janggude te kadi ko ladde nde tan neyi ɗum tagui ɓuurmi waw wadde développé ko ɓuuri hen heewde koye ɗum ɗo olof ko way noon mais komin fulɓe jarmi ko Fouta to woni origine amen machallah to jeeyɗa e Fouta ɗum jeeya to wiyete Thile Boubacar kaƴennaɓe komin woɗaɓe hen komin décole naɓe décole tareji naɓe machallah kadi ko kalɗa ko min ko hirande leñol tawi mi widema alay saago ma mbadden émission taw ko Pulaar wallahi par ce que mbeɗa heewi yidema e télé ji kadi mbeɗa heewi nandema yimɓe hewɓe ne haala ma e safaro ma no wayi moƴƴude kadi émission ngaji ma ɓuuri hen jeeyam tan kaɗa waɗa e wolof mbi noon kala to mbawmi rewde mami mbadden émission taw ko Pulaar ha bandiraɓeɓe mbawa kam hutorade voilà ko goonga men foof guila ɓeɗa woni France aɗa rewe yam aɗa wiimi il faut mbaɗen émission Pulaar alhamdulillah hande Allah waɗi programme o te en jewti ɗum e dow jaam eɗen ñaago Allah kadi kala mo joguiɗo haali mbaɗo wonde foof e kala to mbaɗa yaade cafrowo yo Allah hokkumo cella yo Allah waɗe leydi ndi jaam waɗan men ɗum waɗa ɗum juulo kala inchallah te centre médical afia kala garɗo tan inchallah e ñaagui Allah daña afia no fewi inchallah waɗi accueil normal ma toppin poɗɗani toppitirade inchallah te haydara hen sattani so weeli Allah inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah